Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV won ɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi mone mon foof salminama inde manama yettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude adi amen mon ko robindo diaydeji joni joni koye jaaɗe leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hande talata sappo e jeenayyi lewru mars hitara ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ene wayno gaari koye ko wona ko woni campagne électoral rumo sumgo hoorejo leydi jogorɗo wadde ɗo e balɗe nayyi joyyi jaynenkoɓe noon garti hen e mbadi kuuɓal ƴettu jayde point actu ko nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka hande jaynenkoɓe mbi ko ɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓe mbi tan de ene wayno ko gasi ɗen metti walla ni ngol ɗurnogol fewde Amadou Ba saabu Amadou Ba ɓe mbi kadi ko wonti neɗɗo mo ganduɗa o ko degginowo yimɓe kala e saaha ɗum ko caggal nde waɗuno audience makko e mawɗo leydi Macky Sall ne wayno tan walla ɓe waɗunoɓe audience mum e mawɗo leydi Macky Sall woni madame Awa Guèye mo ganduɗa kam tigui woni Thérèse Faye kañumen kala jaɓɓimomo hanki toon to Kaolack kanko Amadou Ba tawi noon jaɓɓugal ngal ko jaɓɓugal tesgal no fewi mo ganduɗa kam tigui woni Moustapha Diop Souleymane Ndéné Ndiaye Aliou Sow e Nene Farmata Tall kañumen ne juɓɓini ko wiyete ko caravane uji e nokkuji mumen foof en noon ne wayno ɓami pellite oɗo saaha hande jaggorande mo ganduɗa kam tigui woni Amadou Ba ɓe mbi noon foof noon rewɗa ɗon ko mawo leydi Macky Sall kañum siffli on ɗon fin de la récréation jayde le témoin quotidien e oɗo subaka ndenne kañumne arti koko yewti e konngudi ɓen directoire de campagne mo Amadou Ba ɓe mbi ko Amadou Ba ma yewtu dès le premier tour noon janenkoɓe ɓe mbiri ene wayno Moustapha Ba kañumne eri ko bandiraɓe mumen ñooro nden gotanta Amadou Ba ko tolni e temedere kala capanɗe jeetati woni 80% e on tuma noon beele on candidat Benno Bokk Yakar ne wawa yewtude dawal ko wiyete ko premier tour janenkoɓe noon garti e kalto Amadou Ba rewi ngol daalabol yimɓe manam tan hay sa weɗlima ñorgo ni ene wayno memata leydi sababude kewede jamanu tawi noon ɓe kolliti wonde ko ɗum kewen teskani ndi eko yewti e ɗeɗo balɗe kala fewde on ɗon candidat coalition Benno Bokk Yakar toon to Pikine e Guédiawaye e Rufisque Déthié Fall ɓe mbi ko kañum tigui huuni wondeni ma safran caɗele banlieue dakaroise ɗen caɗele noon ɗe o wi yowiti koye inondation woni alhaali yo leyre o wi noon so tawi o laamima leydi Sénégal o addoto foof ne wayno ko ñawnandeɓe ɗen caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele duumiɗe guila indépendance ha oɗo saaha mo kalaten jayde enquête e o subaka arti e coalition Benno Bokk Yakar e candidature muɗum ɓe mbi ko union sacré autour d'Amadou Ba manam ko mobodiral tan woni ko teska hande umorade ɓen ɗon mawɓe coalition Benno Bokk Yakar ɓe garti e on ɗon ɓe mbi tan ko benno fait bloc autour d'Amadou Ba ɓe mobodiri caggal Amadou Ba chef de l'état Macky Sall noon ɓe mbi tan bisminoma wonde responsable ɗi ganduɗa ɗi ko responsable uji landaka ɓe o eri ko ɓuuri yawde yaccade yo tello e terrain o kono kadi jaggorana on ɗon Amadou Ba e ɗin sumgoji tijjari saabi noon ɓe mbi ko ɓen ɗon kala jiitodiri ko toon to Nioro e toon to Kaolack caggal nde ɓen ɗon jiidirno e mawɗo leydi ndi Macky Sall les échos ari koye titode ɗiɗi e oɗo subaka hande titode adana nde ko campagne gonaɗo sumgoji présidentiel ɓe mbi ko pic réplique attaque et contre attaque manam tan ɗin konngudi malli e jabtowuji kono kadi e ɗin konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko konngudi ummortoɗe e ɓeeya woɓɓe ne jabto ɗum woni ko teska e oɗo campagne électoral Amadou Ba ene wayno tan wi ko yo Sénégal rento suɓade ɓe ganduɗa kañumen goni ɓurɓe bonde leydi ndi tawi hay hunde la ko gandani e fannu o omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye jabti wi ina wayno tan ko Amadou Ba kañum ɓuuri wonde danger ɓuuri wonde caɗele leydi Sénégal Khalifa Sall e on ɗon tuma kañum ne walla mbinomo ganduɗa ko woni Anta Babacar Ngom kañum nene tawetno toon to diwan mo Diourbel ɗo wi wonde tan yo Sénégal ñembu on ɗon modèle ɓe ganduɗa kañumen goni murid en no gondini e gollorade wideme ko noon so tawi o ari laamu ngu kanko debbajo o mawo sampu walla mbiyen ni mawo darnu calɗi ganduɗa ɗi ko calɗi tambotoɗi faggudu leydi ndi titone wonde nde ko on ɗon loi amnesty ari waɗi battane muɗum janenkoɓe mbi ko loi amnesty fait ses effets force spéciale e ɓen witeɓe les pyromanes manam ɓen duppunoɓe université Cheikh Anta Diop de Dakar e ɓen ɗon kadi duppunoɓe bis ha yooɓi pittali cohlon ɗiɗon ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe kala gaccitama e oɗo saaha woni ko janenkoɓe ɓe mbiri ɓe tumaɓe duppugol université ɓen force spéciale ɓen tumaɓe bis o kala ene wayno nana galleji mumen e oɗo saaha caggal nde loi amnesty rewi ɗo kamɓe kala yaltiniɓe kaso
ha laaɓi ceera vox populi arti e dawrugol ɓe mbi yo sa hande de ne wayno tan ko konnguɗi ƴagguɗi kono kadi biyoji woni ko teska e ɗe balɗe battidiɗe e oɗo campagne amadou ba ɓe mbi tan de ko sargi Diomaye e Ousmane Sonko o wi ko Sénégal sohlani ɓe ganduɗa ko yimɓe yiɗɓe ɗowirde leydi ndi tawi ɗowirta ɗum koto banggue kalan woni fedde walla goomu so on jiiɗi Diomaye Faye ɓe mbi waɗi ko contre attaque wi kañum ne waɗi ko wiyete ko ene jogui expérience to banggue impôt domaine ɗo waɗi duuɓi sappo e joyyi kanko e mawni ko Ousmane Sonko juuɗe mabɓe ne laaɓi en tout cas ɗin haalloji ngol mallol sancoyi ko jubbol tinde mo ganduɗa kan woni Amadou Ba Dakar Presse arti ɗin konnguɗi ko wiyete déclaration de patrimoine Diomaye ɓe mbi tan ha joni ko accani Amadou Ba omo nodduma hande yo habru no foti o jogui to banggue coppre o jogui beele Sénégal naaɓe ne ganda holto ngaalu makko ngu iwi kono kadi holto ngu tolni kanko e wiide makko kanko Diomaye Faye mo waɗ ɗum e ɗeɗo balɗe payaɗe jayde Rewmi quotidien kañumne ari wi koye heddiɗo balɗe joyyi ɗin sumgoji présidentiel ina wayno tan candidat ɗi mbaɗi ko wiyete ko accéléré la cadence kono kadi e promesse woni kunali ne wayno mo ganduɗa ko toon to Kaolack Anta Babacar Ngom wi tan kañum joopi ko ƴellidde faggudu leydi Sénégal to Kolda Diomaye Faye ne wayno tan hunima wonde ma faw milliard uji ko preje CFA hokku ɗum e ganduɗa kañum en goni artisan ji ɗi Khalifa Sall kañum yidde muɗum ko wadde Casamance ko wiyete aube économique jeyande la dépêche républicain kañum ne ari koye science et technologie konguɗe Anta Babacar Ngom kollirɗo wonde so tawi laamima ma sembitin fannu o kono kadi tekkina ɗum waɗa Sénégal leydi ganduɗa ndi ko leydi science et technologie jayande Le Soleil kañumne waɗi ko morlal jiiri campagne électorale et présidentielle o tijjaɗo konnguɗi candidat ji ɗi moni foof ni hunoro banggue muɗum ko woni Anta Babacar Ngom holliti wonde tan ma ñembu modèle économique mouride so tawi ardima e laamu ngu Aboubacar Camara wi ko yo Sénégal rento resdude ndi leydi ganduɗa ndi ko leydi yimɓe ɓe ganduɗa tawi ko yimɓe aventurier ɓe ganduɗa hay hunde kono kadi hutortoɓe biyoje bonɗe hani e lamortoɓe fitina en tout cas konguɗe mo ganduɗa kam woni Aboubacar Camara El Hadj Malick Gakou kam ne suuti hen konguɗi ko noon e Déthié Fall konguɗi makko ne tawe hen Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall Amadou Ba e biteɗo Bassirou Diomaye Faye ɓe kala haala mumen e promesse uji mumen woni ɗiɗo kunali ne tawe e nder nden jayde witende Le Soleil jayde L'Observateur ne wayno ari koye on violence électorale manam fitnaji ɗi ganduɗa ene teske kala e saaha e nder campagne électorale ɓe mbi comme les aventures de victimes de campagne ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko hewɓe lorade e ɗin fitnaji campagne ene wayno ɓe mbi won neɗɗo goto ni yaltini fetel muɗum on ɗon fusil à sas wone fellude e mabɓe tawi ni on ɗon hulani kono kadi ƴeŋƴaki en tout cas ko goto e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko lorinoɓe e ɗin violence uji campagne goɗɗum ko tawete hen jeyane ko ɓe jilli koye ɓen garde rapproché ɓe pire ɓe ali Mamadou Dia ɓe mbi tan de ko gendarmerie leydi Sénégal eri momo hanki e ɓen garde rapproché ji makko yo guirtu ɗin laafaji ɗi saabu laafaji ɗi ko laafaji joguiɗi couleur armé woni konu leydi men Sénégal jayde Le Quotidien nden ari ko caggal élimination candidat mabɓe ɓe mbi ko PDS à l'heure du choix parti démocratique sénégalais hande o yonti wadde choix gam nangorande o walla o ga Karim Wade noon ne wayno tan erima militant ji mumen yo keddo hettade o mo ganduɗa kam woni ba makko woni maître Abdoulaye Wade ɗin ko godine tawe hello joyi e nder nden jayde witende Le Quotidien l'éveil e oɗo subaka kamne natiri dingaral ɓe mbi ko PDS faiseur de loi fedde PDS ne wayno ene jogui branche tekkuɗo to banggue ɗi sumgoji saabu kamɓe tan aɓe lima ko ɓuuri temedde joyyi ujunere voix électoral ɗum noon ko ɗum 500 000 voix en jeu kala keɓɗo PDS no jeyani ko ɓe mbiri ene wayno heeɓi branche timmuɗo audience toon to palais de la république ina tawe nder nden jeyande l'éveil Macky Sall ɓe mbi tan ko momti ko wiyete ko nden ñamande fiscal tawi nden ñamande noon fiscal joguino ɗum ko entreprise aji presse woni ɗin jeyandeji presse ko ɗon ni yiya on debbajo juunoɗo labɓe ko ɓoyani biteɗo hono Maymouna Ndour Faye debbajo peñjuɗo e cellal patam lamiwal kono kadi e hoolare sembude jayde e witende stade quotidien ko ɗon guddirten robin men jayde je oɗo subaka hande jayne koɓe gari koye oɗo entraînement gadano toon to Amiens hanki keblanogol Sénégal Gabon e Sénégal Bénin nogas e jeenayyi mbaɗodi Lyon kañum woni ko tawtara e on ɗon galop d' entraînement
ina wayno noon aɗon si sewi fandare nde ko junude dendagal ɓen ɗon capantati goo ɓe waɗi convoqué kala e mbadi kuuɓal Fodé Ballo Touré mo ganduɗa ina heewi wadde blessé kala e saaha ɓe mbi tan de ko ɗum ka dans la tanière Aliou Cissé bilan to banggue jour uji ɗi heeɓi noddude e to banggue guila nde o are guila nde o are gardigo laamu ngu guila o ari e gardigu équipe nationale du Sénégal bien sûr ko tolni e temedere nogas e jeenayyi joueur woni ko noddi e nder duuɓi jeenayyi kanko noon o yewti Alain Giresse o yewti Kaspi o yewti omo ganduɗa kan woni Amara wondude Lay Sarr noon jeynakoɓe mbiri en tout cas ɗin ko goɗɗini jaaji e nder hello mabɓe jeegom e nder nden jayde witende stade quotidien ko wona ɗum roɓine men jeyandeji guddirten koko yewti e gonka wona ka haysinno tawi e ñalawma hande sappo e jeenayyi lewru mars ko ɗum ñalawma date d' anniversaire marqueɗo histoire politique e histoire ko wiyete ko hono démocratie leydi Sénégal saabu ko ñalawma kawrunoɗo e Sénégal ne wuuri ko wiyete alternance gadano woni waylo waylo laamu nde tawno ko sappo e jeenayyi lewru mars 2000 l'an 2000 Abdoulaye Wade hebno arde pouvoir tawi o fooli ko Abdou Diouf e on ɗon deuxiéme tour 58,41% ne wayno noon ko guila carte ɗe gasani limede Abdou Diouf fonno téléphone muɗum noddi Abdoulaye Wade wi ɗum ya jogoro jaam yo Allah hokke rewdade leydi ndi no hannirta ni mi jaaɓi mi foolama ɗum ɗon noon ngol ɗon konngol tokosol saabinoma ha Sénégal naati e tarih walla naati e tarih mo ganduɗa o koto banggue démocratie jeeya e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko limteteɗe ko wiyete ko démocratie ɗo e Afrique banggue hirnagui Afrique mbadi kuuɓal kono kadi hunde aduna o saabu ko waɗi ko meeɗano wadde nde tawno ko duuɓi capannayyi e laamu saami joni joni tan te on ɗon joguinoɗo ngunɗon laamu waɗi reconnaître ko adi ene gasa limede ko yiwti ko e ɗin noon sumgoji en tout cas ko hande waɗi duuɓi nogas e nayyi ko Sénégal waylino laamu gadano ko wiyete alternance gadano hayso tawi goɗɗo waɗini 2012 oɗo saaha hande faya koye sumgoji présidentiel en tout cas ko balɗe seeɗa heddi ko Sénégal ne yaaha e ɗin sumgoji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji hooreji leydi kono kadi ko sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ine kawri e siifa mo nandani haydara nde tawno mawɗo leydi gonɗo ɗo ko organise o élection ngaji présidentiel kono o wona pondirteɗo ko yewti ko e ɗinon sumgoji c'est la première fois ɗum ina ara e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi c'est la première fois en tout cas ko président de la république ina waɗa désigné candidat muɗum tawi kañumene hedde pouvoir o jiɗɗen wi tan en tout cas ko ɗum hitande première fois laaɓi limtinde wadde eɗen ñaago Allah yo won campagne ɓuuɓɗo e deƴƴo kono kadi yimɓe jaaha goota e jaam e cellal e kisal que le meilleur gagne no ɓe mbiyata ni en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage ko Ari Fall a demene moon reɓindo jayandeji ko janggo e nder yewtere moɗon witende olel Piindi subaka yo en gone jaam